en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men timminɗo nelal mum ha timmi en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere feñjay ɓataake carika ñande mawbaare 11 siilto hitande ujunnaje 217 eɗen goni hande goo lewru harana hitande julɓe hitande ujunere e 1400 caggal fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallama eɗen ñaagui nde geno rokkaten tawede mo wuuri tawɗen ɓeydi e moƴƴere eɗen ɓeydi e yaajede eɗen ɓeydi e cellal eɗen ɓeydi e nangodirde eɗen ɓeydi e golleji men moƴƴi e taw kadi kala ko uste men ya taw ko rafiji kane basal e bakkatuji ɗum woni ko uste meɗen musidɓe tedduɓe en mbi carika men mawbaare hande eɗen jiiɗi jofade faggundu nde tawno aduna hande o sa huɓɓi radio a huɓɓi télé a soodi journal ɗereji a soodi defte bindaɗe hande jeeyeteɗe e yogay nokkuji ko wayno coosuji e kala ɗerewol ngol kippiɗɗa e kala ɗo larɗa e pasuji tawata kene haale ko wiyete économique en ji jonde joɗima hakkude leydi Chine kame leyɗel Afrique 53 leydi joɗodima e leydi Chine ndeke hayso tawi woni ene jogui leyɗele Afrique ɗe jahani toon ha wona 55 eɗen gandi kam Afrique foof yeehi to Chine joɗodima e mum ala ko nawiɓe toon so wona ko fate faggudu musidɓe tedduɓe haydara goɗɗum nawaniɓe toon nawiɓe toon tan ko paggodiral hakkude leydi Chine kame leyɗele Afrique ɗen leyɗele jaɗɗe kala hen leydi ne jiiɗa ɓiɓɓe Chine ne tawe ndin leydi e ngam yiitude faggudu leydi ndi e yencinde e feccude ɗum e Chine ko jogui ko kadi adda renda ɗum e Afrique mo wona gaña gañ moni kala waɗa ko dañi hen nde tawno musidɓe tedduɓe enen en pintan e tawɗen jeeygu annabi men sallllahu alayhi wa sallam mo ñembeten cuddiɗo makko woni nene Khadija wonno ko jeeyowo ha ganduɗa gollini hewɓe hande farnorteɓe yogay defte e hadisaji jewte ɗum noon musidɓe tedduɓe enenne hande o alay saago durtoɗen e koye men ƴeewen faggudu men ɗo ƴeewen hande no gollortoɗen ni ƴeewen jeeygu men ngu betene ɓamto walla ɓamtotako bete ko gollorɗen ko eɗen jencina nder sen jencini enenne kadi faggudu wonduto men to ndu bete wonɗo yencinne ha wooda ko jibinani en walla ala ko en golloto tan eɗen ballita woɗɓe eɗen ñanto eɗen maha eɗen mbaɗa taw ganduɗa ko golliɗen ko pop fayi koye woɗɓe alay saago jurɗe ɗum no moƴƴi
sabu eɗen jogii maayo ko faggundu woni ɗon, eɗen jogii jeeri e waalo, eɗen jogii pop, eɗen jogii leydi bertindi, eɗen jogii boli, eɗen jogii sagataɓe worɓe kame rewɓe, eɗen jogii sukaaɓe, eɗen jogii nayeɓe. kono noon sa ƴeewi hande kala ɓurɗo wonde ladde, guurɗo ladde, ene fiye keesuji ladde ne mbaɗi koppareji ha heewi. so hooti wuro makko o yettima, omo addi temedere ujunere, e kala subaka omo dufta hen ujunere, e kala subaka omo dufta hen ujunnaji ɗiɗi. gasa joni joni o ñamlo walla o hoota, ndeke o ala activité mone wawa joƴƴindemo e wuro makko, e galle makko, e ɓesgu makko, e cuddiɗo makko. so wona ko addi ko o ñaama naata e reedu ndu, ala ko waɗi hen goɗɗum, o rutto o hafta o hoota, o rutto far toon. musidɓe tedduɓe, eɗen gandi noon so tawi gurdam neɗɗo wonti tan ko yomi liggo mi ñaama ha laaɓa, so gasi mi rutto way tan hanti hankadi ni. kono gurdam duroni, jawdi duri fayi ladde oori, ñalli rasde rasa ha reedu heewa. so hiiri arta pecce jamma waala accade, ko acci ko ƴeewa dañde hen gaɓol mum seeɗa, so wendo gari ƴeewa accade, so nangue fuɗi dawi yeehi. taw ganduɗa so tawi hokkere waɗi tan koko ɓaafni bone waɗi. miijo noon alay saago ganden hande o e wonande ɗanniyankoɓe men, ɗanniɓe ɓiɓɓe fulɓe ne jaaji hakkude leydi Mali, leydi Gambi, leydi Sénégal, la Mauritanie, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ko hen jeeya haɗo fulɓe goni kala. kono so en cuɓima ɗeɗo leyɗele ko kamɓe tawete caggal ɗeɗo henna leyɗele. e kala hen leydi ndi ɓe jeehi aɓe tawa toon keesuji ene piye, guilay Europe ha e Amérique ha e Afrique ha e continent ji goɗɗi. kala hen ɗo garɗen taweten ko preece kene lemmina, kono noon projet ji nana lelna, ala hen kala ko waɗa. tene kadi so tawi ala hen kala ko waɗa, e joomen ngaluji nana mbaɗa, eɗen laara, ene gado en, ene gadito en, ene projet ji men ne jaɓana, ene kutoro ne golla, enen holde paraten ha mbawen wadde beele mbawen dublade ɓen, walla ala ko ɓen gadi ene sokkorde. saabu hande ko fate banggue économique namdi ko yiilade yimɓe law, daña yimɓe law, gollo law, gollino law, wooda ko heeɓi hen. so en kaali hande keesuji e nder leyɗele men, taw ko ɗanniyankomen ɗi jogui wone pelle. hande ene jogui keesuji keesuɗi mbaɗi ngaalu ha heewi. mi yiyani hande holko saabi ene haɗa ɗeɗo pelle jokkodirde ɗe ndenta ɗe gona fedde wootere, ɓe mbaɗa banque booñ, ɓe mbaɗa booñ mawɗo e nder men hakkude Mauritanie e Sénégal e Mali e Gambie e Guinée. waɗe booñ mawɗo, taw ganduɗa ko booñ darni ɗum ko ɗeɗo cate immigré ji ɗanniyankoɓe fulɓe mbaɗa booñ mawɗo. booño udditano leyɗele ɗe, leyɗele Mali ɗe, leyɗele Mauritanie ɗe, leyɗele Sénégal ɗe, leyɗele Gambi ɗe, leyɗele Guinée ɗe. booño reena ɗum, booño sotta leyɗele kewɗe, ene tottita ɗeɗon ne ndema hen, booño ne daña hen, ɗen ne daña hen. ayi wona faggundu koye hakkude men woni, ko leydi men, ko booñ men, ko maayo men, ko jeeri men, ko jawdi men darindi. hande o no ndungu ngu toɓirta ni, hani tan taw keesuji ɗi aɓe jogui booñ mawɗo mo ganduɗa, aɓe jarliti, aɓe mbawi sodde kene fotonde ujunnaji hectare, ɓe kurla ɗum, ɓe mbaɗa ɗum comme parka ni. so ɓe jiiɗi ɓe cooda kulle ladde, ɓe mbaɗa hen, ɓe neha. kono noon woni muujibo ko nehete huuɗo ko. so yi ha ceeɗu ngu woɗɗoyi, ko on huuɗo makko wontu faggundu, yimɓe kala ma mbattu arde ne cooda ene naftoro daabeji mumen, on kaalis arta e oɗon booñ. ɓen gollotoɓe ɓe daña, mbasa woɗɗoyde, mbasa tampoyde, ɓe daña dañen, enen kala dañen, moni kala worɗo heedi, moni kala woɗɗo heedi. ɗum woni ko wiyete entreprise société. ɗum woni ko hoorejo leydi Sénégal yiɗi. o waɗi erago onon ɗanniɓe ɓe, o wiyani yo gartu
mbiron konte mon gaddon ko jogiɗon ko keɓone leydi he oɗon ndema walla oɗon gayna ala keesuji mon ɗi jogiɗon ɗi aɗi mbaɗi ngaluuji ngare pewne ɗereji mon son pewni ɗereji mon mbaɗon entreprise aji mon suwat ko coodon werlaji oɗon mbaɗa yangara hakkunde leyɗele mon hakkunde gure mon hakkunde mon wona transport hakkunde mon wona jingol wona dañol wona kadi wadde créer ko wiyete emploi hande hono no Youssou Ndour waɗini hono Alhaji Ndiaye waɗini hono no goɗɗo e goɗɗo waɗini sabu sen mbiɓe en Alhaji Ndiaye wonko gollinta e leydi Sénégal ko gollinta ko omo yoɓa ɗum omo yoɓa ɗum so yoɓano ɓe tan ɓe pirta e maaje ɓe jaa ɓe mbaɗa no mbaɗɗen ni kono ɓen nana joɓa Youssou Ndour hande waɗi usti hande o hande ne jogui konngol e leydi Sénégal sabu ne gollina ko gollinta ko ɓiɓɓe leydi ndi e ko wona ɓiɓɓe leydi ndi kala ne golla hen wiyoɓe mbimi eɓe mbiyata mbimi pop ne golla hen moni kala so lewru maayi ne daña hen nawana galle mum fiyaka taccani maaje taƴani carte séjour yahani so yinti ɗannade fewna passeport mum yeehe inde jaydiyankagal yaha caggaleydi yirlo arta ɗum ɗo hen no woni oɗo saaha mo gonen ko poɗɗen haɓade saabu e nder Afrique so tawi wiyama e nder Afrique hol ɓurɓe wonde racisme en heewi wiyede ko tuareg en so wiyama hol ɓurɓe tuareg en wiyete ko fulɓe ndeke noon so wiyama hol rewɓe hen wiyete ko juif uji ɓe gaɗi aduno fof so ndi wiyete ko juif ɓuuri wonde racisme kono noon juif wona racisme juif yiɗi ko hoore mum nde juif andi yiɗaka e Europe yiɗaka e Amérique yiɗaka e Asie hettinaka e Afrique holno juif waɗi caggal nde Adolphe Hitler rewe mabɓe wari ɓe wargo sattugo haɓa gusti holno ɓe mbaɗi ɓe nangodiri juuɗe ɓe mbaɗi nangiri ɓe mbaɗi koko wiyete nangiri ɓe nangodiri ha tiiɗi ɓe mbi holno mbatten joni ɓe mbi gare mbaɗen magasin uji mawɗi taw ko enen coodata hen ko enen jeeyata hen ko ɓiɓɓe men goni hen gare mbaɗen cuuɗi mawɗi janguirɗi taw ko enen janguinta hen ɓiɓɓe men jangata hen rewɓe men jangata hen gare mbaɗen guesse mawɗe taw ko enen ndemata hen ɓiɓɓe men ndemata hen rewɓe men jeeyata hen gare mbaɗen gueɗe taw ko transport uji mawɗi ko enen ɗannoto hen ɓiɓɓe men ɗannoto hen rewɓe men ɗannoto hen nde ɓe pelliti ɓe mbaɗi ɗum hande kala e nder Europe Amérique Asie Afrique ha fayenma Orient moyen Orient o proche fof kala hen ɗo jaaɗa sa tawi ɗo henna magasin sa tawi ɗo magasin juif so juif hono mum naati so tawi yeyete ko buuɗi tati kanko sodata ko buuɗi ɗiɗi so tawi tan ndeɗo tangalere nde jarata ko buuɗi tati kanko o sodata nde ko buuɗi ɗiɗi so tawi oɗo henna bis transport muɗum ko buuɗi tati kanko yoɓata ko buuɗi ɗiɗi so tawi kaɗolano ndiwa o transport mum ko buuɗi tati kanko yoɓata ko buuɗi ɗiɗi so tawi oɗo henna école jangata yobdi mum ko buuɗi tati kanko yoɓata ko buuɗi ɗiɗi ay so tawi kadi woni booño udditirte ko buuɗi tati kanko yoɓata ko buuɗi ɗiɗi ndekki noon eɗen gandi kamɓe nde ɓe pelliti ɓe gandi aɓe pamɗi koɓe 14 million e nder aduna kala ɓe nangodiri ha tiiɗi so tawi on jeehi ko wayno leydi France e leyɗele goɗɗe goɗɗe ma on tawto magasin uji mabɓe kala natɗo e magasin he taccata ha yettoyo salmina ɓe taw ɓuucaki sar demal ɗo won ko woni ɗon ene wayno kayitel ni ɓuuco ɗum salmodira e mabɓe hokkudira mabɓe hoolare goto mabɓe kala ko neɗɗo goɗɗo o hande o ɓe kaɓɓi aduna 14 million ɓe timmani hay population de Sénégal ko 15 million kamɓe koɓe 14 million limore mabɓe wonno ene gas joni taw ɓuuri ɗon seeɗa 14 million hande haɓɓi aduna o ha tiiɗi nana hoyni Palestine nana tampini Suria nana tampini Jordanie ayi tami Amérique ko wi fof ɗum Amérique waɗata sababude mabɓe hande Iran waɗa saxona ko banggue faggudu nana waya sababude mabɓe Turki waɗa saxone ko fate banggue faggudu nana waya sababude mabɓe hande e Syrie ɓernde Bachar ronki deeje saaha kala ɓe tolliri kure e condi ɓe jii Palestine ɓerɗe julɓe kala nana ƴengi 14 tan
million hande ƴanƴini ɓerɗe aduna waɗi noon ko nangodirde neɗɗo so tawi nangodirama tan dañi sembe so nangodiral wodani sembe wotta ɗum waɗi noon enenne wiyoɓe mbimi e wimami so tawi coccorgal men e kunuɗe men ko en gañama Mali eɗene mbare en gañama Sénégal hande nana wiya en mbawana laamu so en gañama Mauritanie hande ha ganduɗa kala ɓiɗɗo Mauritanie mo jiiɗa hande ene waya to banggue kaytol ko ɓuuri hewde ne wayde banggue kaytol waɗi noon ko en teppaɓe eɗen joni eɗen keewi ko eɗen kalfi ngaalu ngu lappol palol dande maayo ko ngaalu toon jawdi mabɓe orata toon gooƴi mabɓe giwata toon farata mabɓe iwata toon remru iwata toon maaro iwata toon hande arabe wiyeteɓe Arabie Saoudite ɓe batti haqqillaji men so wonano Qatar bolokini tawno hande waɗi ko gueɗe kewɗe saabu eɗen gandi to banggue roso nder dow eɗen gandi ɓe dokkama toon leydi yanji kamɓe Qatar so wonano taƴodira waɗi hakkude Qatar e Mauritanie hande tawno Qatar watti remde maaro ne dasa en nawa eɗen daara ala ko mbawɗen hen tene oɗo saaha ala ko woni himɓe Arabie Saoudite so wona yidde dañde ngoɗo maayo welgo beele watta remde joni noon musidɓe tedduɓe eɗen lemmini biyeji banque ha wi duk kalisaji nana jooɗi projet ji ɓeɗe jiiɗi wadde radio ji ɓeɗe jiiɗi wadde ɗum ɓeɗe jiiɗi wadde ɗum ko yiiɗa waɗede ko ne heewi min hoore mboɗo yiiɗi wadde ɗum mboɗo yiiɗi sodde avion mboɗo yiiɗi sodde ɗum ko yidde ɓayde ne woodi gaare gollen moni kala e men ne jogui yidde ɓernde mum kono yidde nde tagata wonde wonata ko wadde gaare mbaɗen eɗen jogui ɓayde ne joga dente ɗe yoɗe dentodir wona ɓe gandodira aɓe gandodiri wonde koɓe kaldata ɓe jokkodirani aɓe gandodiri kam foof saabu goto fof ne yultodiri e goɗɗo o leyɗele jultodiri o jiida baaba o jiida nene o woni kawiraɗo o woni nde leydi o woni ga ene fiye to o ne fiye ga o ne fiye ga deke pelle ɗe ne gandodiri koɗen jogui ko pop ne anda ene tonga nanay boñuji ɗin boñuji ne naftoro ɓen aroɓe ñamlade nawa ndin jawdi golloro saabu banque wona jawdi naati joɗima so jawdi naatima kono santor konngol e o wiyatnoni c'est l'argent qui amène l'argent c'est l'argent qui amène l'argent ko haalis addata haalis moftata ko wiyado haalis wona gonga sa itti kalis ma nayi banque goɗɗo ma anda arata ƴetta on kalis ñamlo yaha golloroyo an aɗa windiga hen mboɗo jogui million ngaji tel milliard uji tel banque taw milliard uji goɗɗo nana golloro wona hen milliardaire taw an ko milliard ma o tan joguiɗa hen kañum déjà woni hen milliardaire ɗum woni banque mbuɗam ndenden ñamlen kaari golla mbuɗam ndenden mbaɗen société golla mbuɗam ndenden mbaɗen waydu naftore ɗum woni banque musidɓe tedduɓe ɗum noon hande o eɗen mbawi haɓade jonde wasam gollago eɗen mbawi haɗade ɗanle ɗe ndewani lawol kaɓoɗen ɗum eɗen mbawi saabu hollum hande o sen belama eɗen mbawi wadde gaynaka ɓurka garɗude e kala gaynaka saabu hande keesuji joguiɗi fagguduɗi tan so ɗi belama hande aɓe mbawi sodde leydi ndi 500 hectares ndi ujunnaje 5 hectares ndi ujunnaje 100 hectares ɓe mbaɗa hen grillage ɓe perna ɗum kayit so ndungu tooɓi dañi huuɗo ha heewi ɓe pecca ɗum ɓe cooda ñalbi e gooloje ɓe cooda gueɗe e gueɗe ha heew ɓe beddo hen ɓe daña tew ɓe daña kosam ɓe liggina ɓe daña faggudu tawi goto tampani ɗum ɗo henna Allah ne wawi waɗ eɗen mbawi waɗan ɗum koye men Allah walla en ɗum laato kono noon musidɓe tedduɓe ɓurani en ko goto e men kala ɗanno ene fiya e keesuji kono ɗanno ene tampa ladde ne tampa e wuuro mum gona ladde aɗa tampi a ñamata a yarata aɗa golla jamma ñalaw garta e wuuro ma donka foftade ɓernde ma saabu suko fof ko addu dépasse suba fof addu dépasse sabunde gasi kafe gasi warga gasi sukara gasi mi deyima ga gallam haydara la aɗa tampi aɗa heega aɗa ɗomɗi aɗa yiiɗi yettade joom surma aɗa wonde sukaɓe ma aɗa yirlade e wuuro ma pooɗe ma ladde ma donka wuurde toon donka wuurde ga gona hakkude ɗo ɗam ko gurdam Allah wi mi tagima mi honnima e arrahmani Allah wi mi tagima mi honnima e arrahmani noon woni aduna sen nani aduna ko Allah arrahmani woni aduna
Allah wi kan woni arrahman bismillahi ko inde Allah tan woni aduna he refti ɗum mi honnuma e nder inde Allah he arrahmani koɗa e nder arrahmani he joni noon sa hoɗe arrahmani o alay sago paggoɗa arrahimi o beele sa maayi o faabuma kadi toon to paaɗa to joni noon ɗo ɗo koɗɗa e inde makko nde aɗa wone bismillahi aɗa hoɗe arrahmani ayi ɗo ko yurmede jeeri e waalo arrahmani nani ndiyam nani leydi nani nangue nani jawdi darindi nani jawdi lelindi nani gare mbaɗen boñuji ɗi gona boñuji kaɓotoji neɗɗo ɗanno ha maaya taw wala hay galilɗo hoɗi eɗen mbawi ɗum booñ darneɗo taw booño ganduɗa omo wawi sodde hande leyɗele taariɗe Mbour kala on wawi sodde hande leyɗele taariɗe Thiés kala on wawi sodde hande leyɗele taariɗe Dakar kala ɓayde mbiɗen enen fulɓe ɓe tagui en yaɓɓede ko en koɗano e guure mawɗe gaare tetten guure mawɗe ɗe beete en mbawa tettude guure mawɗe mbawi tettude guure mawɗe hande kay hande sa itti galleji fulɓe hande e nder guure mawɗe Conakry Banjul Bamako Nouakchott Dakar ko heddoto ko famɗat kono noon enen poof hande so tawi bowñuji mbaɗama ko wayno hande Jamñaje ko wayno hande to Dias ko wayno goɗɗum e goɗɗum hande o bowñuji men ɗi coodi leydi 6 hectares 100 hectares 100 hectares 1 million hectares waɗe parcelle aji kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo soode yo ar soore on booñ ko booñ fulɓe goto fo daña galle ɗi keew kam fo yo kaala pular wona laral gotal mbete wona nden keewal dañoto mbete wona nden kulol dañoto mbete wona nden laamu dañoto mbete wona nden cuusal dañoto wona nde cuusɗo arde yana oɗo galle soɓe nanda galleji ujunere tarliɗo fof ko fulɓe ɓolɓe wona jingol wona keewol wona merorɗi wona pittorɗi wona dullingol ndeke noon musidɓe tedduɓe eɗen jogui kene fota waɗede ha heewi alay saago noon ballodiren e koye men ɗum ɗo laato wona waɗata ɗum ko enen projet ji ɗi keewi haalaji ɗi keewi hande o tan hande sinno fulɓe darnino ko wayno booñ wiya oɗo booñ darni ɗum ko catal tel cate ɗanniyankoɓe booñuji ɗiɓe ndendini ɗi kaalisaji ɗiɓe ndendini ɗi kamɓe mbaɗi oɗo booño hande ne wawi wadde financeur heblo sukaɓe Afrique booño tan hande saabu booñ so darima heptinte booñ woni banque o heptinte e nder leydi makko o heptinte e leyɗele goɗɗe saabu woɗɓe guddita hen compteji joomen ngaaluji guddita hen compteji on booñ tan on wawi wadde financeur heblo sukaɓe Afrique on wawi wadde financeur développement Fouta e nder leydi mum on wawi wadde développement ko fate transport on wawi wadde développement ko fate gaynaka on wawi wadde développement hay ko fate banggue laaɗe diwoje nde tawno ene jogui société privé holko addiɗi ko booñuji sa nani société privé addi ɗum ko booñuji rendinde ngaalu e nder booñuji ha wode ko woni neɗɗo waɗa société privé soit waɗa télévision soit waɗa radio soit waɗa daral soit waɗa ɗum ne heewi ɗum nan musidɓe tedduɓe woto punten koye men gaare gollen so en kaali ɓeɗo henno wiiteɓe so en kaali ɓeɗen wiiteɓe juif en kono woto jedditen ɓeɗo wiiteɓe liban en e tugniɓe Hassan Nasrallah ɓeɗo tugniɓe Hassan Nasrallah eɗen gandi ɓe tugniɓe Hassan Nasrallah oɗon gandi kalami ko hande liban en mbayi kono chinois ji ni aɓena partout e nder Afrique ala foɗo ɓe ngala kamɓe ɓeɗo henna wiiteɓe libanais en kalɗo jaaɗa e nder Afrique kamɓe libanais en aɓe tawi ɗon musidɓe tedduɓe tene kalɗo ɓe gaari ɓe gudditta ko magasin uji mawɗi ɓe jaɓata hodde luwas ɓe jiiɗi ko wadde booñuji mawɗi ɓe jiiɗi ko mahde galleji mawɗi so ɓe mahi galleji mawɗi e gansaga ɓe koɗa dow ɓe mbaɗa magasin uji less ɓe cooda auto ji a yiyata ɓiɗɗo libanais ne yaara koyngal ɓiɗɗo libanais so tawi ari yettima ɓe dokka ɗum auto ɓe ɓatto ɗum ɓe takka ɗum ɓe ƴeewan ɗum magasin mawɗo ɓe gudditan ɗum enen garen eɗen tampa hen eɗen korñito hen eɗen lebto hen taw eɗen jogui banqueji kaalisaji e banqueji ha heewi eɗen donki wadde hono ɗum hande sen belama ko wayno Haay sen belama hande ko wayno Wourossogui sen belama hande ko wayno hande ko wayno ñamanaren Saare Alpha en cehe mawɗe nan toon ko wayno hande Saare Demba Wulli Westen sen belama hande ko wayno Kay Hayɗi en e sen belama hande ko wayno Bafat en sen belama hande guri men tan enen fulɓe hande
eɗe mbaɗa toon magasin uji mawɗi taw ko supermarché ji mawɗi hay commerce goto goɗɗo wawi yeey toon ko wona enen. ɗum noon musidɓe tedduɓe alay sago gartiren haqqillaji men e faggudu leydi men mbawen wuurde maren suka men kadi mbeɗannade beele goto e men kala wawa yitude hoore mum. so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men carika fano koye faggodo musidɗo mon kiɗe mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen.